Lewru koorka tariima e. Lewru yurmeende tariima e. Lewru no sunna e farilla o. Ko lewru no farlinano noone dow men. Tawi noon a tumi noon wanne yo ɓura. Ene ɓeyda noon diine men, ene timmina diine men. Purchase your tracks today. Ramadan, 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 shahru Ramadan. Ramadan, Ramadan. Neɗɗo foɗorima leltima. Neɗɗo foɗorima leltima, kiiɗo nguleeki yirma yirmotako neɗɗo. An annda sa fini ka dokko dépense galle ma. Ya fin tan dawa hay jiɗunooɗo dépense ronki. Mi dari, mi dari, mi dari, mi tampi. Hande ma kala mo ñami jeeɗa. Hay yahatnooɓe jeeɗa to on ngarti. Hay taarnooɓe tan taari banni mum. E kiiɗo nguleeki gonki mbo rone koorka. Min de hande mi ɗo kono o sohli ɗon ɗo hande. Ñande ko ton ɗo wona dépense. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Juli. Ko woni? Ñaama ko ɗum wayno. Dani kam nani wayno. Nani ko ɗum wayno ɗa? Ko jiɗɗa way, mbay ko ɗum jawade. Ala an juɗe ko juɗe to wonɗa. Wonno ko juma. An juma jamma juma ñalawma wona ko dépense hokkira e galle. Dépense ko kenon ɗum ne halɓe juɗe. Ala min wonno ko juɗe. Sa juuli jaaji sala gonton ha jagol dépense ne yoni. Kono ko lewru ko ka yurmata ko kin gule ya. Enen sey. Jimmo keta ko feewi. Anani, min ngonno koye julde, wofto sali fana min julde ha paari, min julde wofto Allah sara o ha paari, min jooɗi min paari seeɗa, taw dewgal ne hume ɗon. Alay sago dewgal hume. Dewgal ngal wañña wattu ha bona. Ha? Dewgal wañña wattu ha bona. Mbiɗo wattu. An, fof ko mo joni dewgal e korka mo ala haaju, sona an yiro ɗum ya ko ɗum dewgal. Mo kuma tan dewgal joni e korka mo ala haaju. Hay kedi ɗiɗi tan ko kam hay min juulo kam. Mbimi. Yiɗa addu dépense. Dépense ala ɗo e dewgal ko men ɗon mbimi. Won suka debbo goto mo jiidir ɗo mo jiidiri e mum ɗum. A faami? No min juuli Allah sara bari nde dewgal ngal huma. Min e hono ke mun kumana ɗo hen. He, he. An, ko cuuɗa ni an, kumanɗa an. Mo ngannduɗaa a wawa hokkude dépense galle ma, a wawa hokkude hitaande galle ma, kala ko mbaɗɗa 200 mbaɗi ɗon 1000, darɗa kam hannde mbiya ko min yiɗi suudu debbo mi humanama ɗum. Eyi. Koye ɗen wonɗa, haalnam kumanaɗo, anndi Allah mon anndi, Allah mon anndi ko tampini hoore ma. Yeri ma, aɗa heewi caahan, haalnam kumanaɗo mbima. Wallahi min humana. Min e hoore am mi humana. Mi jasay. Ɗum tawi onon worɓe. Min mboɗo jogii droit resde haa timma yimɓe nayi. On njarani muñande. Ha. Ƴeew an yeri ma e mboɗo woni ɗo e nder galle ma mboɗo muñan ma. Duuɓi 15, wona balɗe 15. Saɗa muñan mi haa ɓe resi. Sen kirti ɓe kasittako. Sen gotti ɓe kirtotako. Wala so waɗi no mbaɗa no ɓe. Mboɗo jooɗi ko ƴamata humo e humo debbo goɗɗo ko ala waɗa ɗum tan he ñaamen ñande. Yimani min so debbo goɗɗo anndi no yewti ko bone. Ene bone ma min mboɗo ƴeewa. E teddungal ma ni humana. Mi teddinira hannde, mi teddinira ko jam. Ceemani anndi mi. Mboɗo jogii ko piirmami hannde ko heewi, ko wona jaraɗo ko dubde ma. Fati ɗum taw maɗa yirma o. Dawa, fati ɗum taw maɗa. Imino ko kumuna, ko kumuna, ko kumuna. Ceemi ala bone. Ko mbaɗen ni? Ha? Ko mbaɗen ni? So ala ko bone ma. Ene laaɓa hakkunde men. An yirma yo. Yirma ko ngel ɓuri ko dokkirnoɗa ko ɗum. Ngel ɗo ɓuri. Yo yaw ko an ka jom, ko dokkirnoɗa ko ngel. Ngel, ngel no dokkirno ma ko won kam woni hen. Wonki ma waɗi. Mais neɗɗo so maayi ene wurtina debbo goɗɗo e galle. Ala so maayi wa wurtina. Kadi apa kadi kada maaya ñina seeɗa kam kadi ñina. Ha? Min mi jooɗotta ɗo ɗo. Ɗo woni wonki ma ɗo. Am ittu wonki ma hande ngati sa ala wonki kam aɗa maaya ɗo a nanta debbo goɗɗo e Ma jagi. Ala, joni. Seeɗa kadi ma maayi, seeɗa ko gilli mum maayi ne yotta, seeɗa. Yo yaw yini maayo. Amma hersata ala gacce. Wallahi. An ñamto ko konngol mum. Aha. An birto o aadi o. Aha. A jarama. Eyi, juuti. Seeɗa. Huccite am. Mbimi ko ya seeɗa. Eyi, mami seeɗa. Eyi, tawi noon ko seeɗa. Mami seeɗa. Eyi, yo yaw. Min ngarno e ma nde, ngel ɗo foti, wona min hokkuma ɗum. Sohlani namdo ngal. Eyi, yo, aɗa annda, wonko namdinoɗa kam. A meeɗi e jogini, eɗen njawta. Mbiɗa ko tagi rewɓe nana e galle, ene mbiye debbo ala hoolare. Kadi ala Tagi, tagi, onon worɓe oɗon mbiye debbo ala hoolare. Kadi an ko ala hoolare, hande ka yamtiɗo mi an. Ah, mi ala hoolare. Eyi, min noon ngannda mi huna. A huna? Ay, sa anndi no hoolare foto wonatno. Aɗa faa yiɗo golle. Na ɗum mbimani ma yecca. Tawi woni ko golle e golle, wonko mbaɗen ngel ɗo gollel. Nde min mi maani. Ah, nde hoolare ko ɗo e ma. Ko min jagante ɓe. Alaa yirmaade. Ɗum ɗo addi debbo ene wiyee alaa hoolaare. Yalla oɗo sirlu mo mbaɗmi e nder leydi, ndokku maa mi yaa moftu noon ɗum. Addi hannde ne wiyee mi humanaama mi haa jettinal ko waawi ko. E alaa, alaa yirmaade min ko wino. Ha? Kadi pawa heen tan ñaagi daande ma ɗum seeɗa, kadi ma. Alaa, alaa, mi yawtan ko mi yawtan. Ah, nde noon alaa hoolaare. Alaa, alaa. Jaama gononɓe ma. Neni mi wino mam jaari. Ma yaafo ni mo ran. Alaa anndi tan ko kalɗa. An de wino ham noon, holko addi debbo mbiye alaa hoolaare. Joni yaafo ma yo haa. Jawgol ma ni, joni min ma hokko ɗo hoolaare goɗɗo. Ande, mino ko min naworte tan, mi ma. Alaa, min ma hokko ɗo hoolaare goɗɗo. Irma, sa hoolaare ko goɗɗo hoolaare, min joni ko ɓuri ma irma. Seeɗa. Alaa, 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 ɗum alaa hen. Yiyana mi ɗum. Ko kuuji. Ah, min se? Ande, mi laami ɗum nen, min kadi ko yimma, alaa ko min aduna sona. Ah. Isa se kam de mi boire ka. Sa ine wala. Irma, yaafo ni. Min sa ine wala. Yaafo la, mi rani min ma nen. Min rani ma. Ma ka ne ko ma. Yaafo. Caggal fittaano nokku ma waɗi naani. Aɗa watta mi bacci nawri. Min e ma. Ma ka ne ko ma. Irma, yaafo ni. Ma ko mi lawal. Hikka lawol. O yaade e sa be. Sa ma yano. Amani mo na. An gacci sa ko ɗa ma. Yahan ni mi resma. Duuɓi 13. Duuɓi 13 mo jogii ma. Mi arta e ma haa kam, kono an ko hoolaare tan tan. Mbiyaa to kono holni. Te kono holno. Ñande fof no wawi waɗde. An aɗa wawi posé ni mbaɗa ma. An feere ma ko boni, an ko bonni ma jaasi. An haalde ma jarani. An wona neɗɗo, wona bonno ma. An ñakkude fullo. An. Min ke hannde so mi wonno glace tan mi saaya. E min gondi hoto famɗi hakkille woni. Irma ene ko haali ko ko gooto. E ko mbiyata debbo alaa hoolaare ko ko gooto. E min gondi Irma e duuɓi 15. Mi nan nawli ko tan jooni de kadi Irma kadi won koye gaañaaɗe mi funtan. Tan mi waɗa ɗee ɗoo gacce. Jooni noon min kam, o mi maara ko ruttaade makko mi tuuba o, gila ceergal ngal jolaani, mboɗo anndi jikku Yerimaani. Kono ma mi naat nder suudu mi ñaanto haa mi yooɗa, mi muuro kaala, mi ara mi jooɗo yeeso makko mi tuuba o, mbele mo yaafo kam, woto aduna tinna nder ɗee ɗoo gacce. Nder tinna ɗee ɗoo gacce fof hannde, mi jarata hannde huuri hay ba.